Ali Gorel Bobo kañ wiire kañ dimbanté donc en bas be wiide samedi 18h sen youtube galuji kongol entertainment ndongo daara ji officiel be mbada abonné pada don vidéo be pada don vidéo wajar pada ngandi wajar ala doni fusani cholli be cholli tigi cirka dum be yidi teeda jon non inshallah be pada dum samedi o à partir de 18h Sénégal 20h Europe quoi si arat non arat no jango mi wadambo kale youtube to jango taw jango fatta munyanta be seeda no fat jango mo wadambo kale youtube to munyam be seeda jango 18h mo wadai kale fabbi jango 18h mo yalta jodi munyane jawdi nen dum seeda taw so ma dumante parce que ben keppane mo ben keppane video gerto gal yaymu ku wonta fuku arjodo wara firo do wonko won ali gorel bobo kamire kany dimbante donc en bas be wiide samedi 18h sen youtube galuji kongol entertainment ndongo daara ji officiel be mbada abonné pada don video be pada don video wajar pada ngandi wajar ala doni fusani cholli di tigi cirka dum be yidi teeda dum jon non inshallah be pada dum samedi o à partir de 18h Sénégal 20h Europe quoi si arat non arat no jango mi wadambo kale youtube to jango taw jango fatta munyanta be seeda no fat jango mo wadambo kale youtube to munyam be seeda jango 18h mo wadai kale fabbi jango 18h mo yalta jodi munyane jawti nen dum seeda taw no ma dumante parce que ben keppane mo ben keppane video gerto gal yaymu ku wonta fuku arjodo wara firo do wonko won